bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene e babu en jetti dendagal seren be halifaɓe leydi men en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe en jeehi e kasoji ɗi en duwima dendagal wonɓe toon ɓe yo jaltu e dow jaam en jeehi kadi e hôpital uji ɗi eɗen ñaago kala wonɓe toon leeliɓe ɓe cellani yo Allah rokku jaam rokka cellal rokka kadi bawal ha jomumen mbawa artude e galleji mumen en jarnima kadi dendagal bandiraɓe dandiyankoɓe meɗen e dendagal wonɓe ɗo e nder leydi meɗen liggotoɓe taw jamma e ñalawma dari ko e nangue wadde bandiraɓe fulɓe ala no mbatten so wona salminde galle o salminde gardiɗo galle o e dendagal tambiɓe e golle galle o en calmini Daoudou Moussa Dia ha no fewi nde wonno ko kanko woni tambiɗo golle ɗe mo yettani sababu yettata Allah sababu non ko bammen kawmen Abou Samba Diop en calmini dendagal golloɓe ɗo e Pindi TV ha tengtino e jagguɓe ɗiya mbawɗen yeede kodda bewɗo en calmini ɗum matimar e dendagal golloɓe ɗo e Pindi TV e hande noon bandiraɓe eɗen mbi dingiral pulago ha joni eɗen jogui neɗɗo meɗen koɗo meɗen jeeyaɗo joni e dingiral pulago kala saaha ma en jimo ɗo e dingiral pulago hono ɓiɗɗo pullo goppenmo tan o salmodira e bandiraɓe ɓiɗɗo pullo jaam hirema Dieynaba Sow en calmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV e kuuɓal en ñaguimaɓe duwaw kamɓe hohoɓe diine ɓe en ñaguima kadi duwaw hohoɓe aada ɓe en ñaguima duwaw jokli windere nde kala ɗum noon en juurimaɓe en mbaɗi no gowɗen wadde arde ɗo jooɗade huccodirde leñol ngol gam yewtude gueɗe pulagu ha tengti noon ko wiyete dingiral pulagu noon mbiten ni tan en calmini musidɓe yeɓoɓe ayawa ngo kamɓe kala e kuuɓal mi wiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah tigi machallah ɓiɗɗo pullo min calmitima kadi min juurimama dendagal wattuɓe hakkille e Pindi TV calminama hano fewi machallah mbiɗen hande joɗɗen koye jonde dingiral pulago so wiyama dingiral pulago en kalat pulago hanki kalenna pulago hande so wiyama pulago kadi ne heewi ko soomi hen en ji dingre Fouta en ji fina tawa meɗen Fouta en ji kadi ko heewi ɗaccama hande sa wiyama dingiral Fouta hande holko jaɓɓuɗa yimɓe eyyi ko adi foof ko yewtere nde ko inde notiti jomum saabu so tawi yewtere waɗama e télé wiyama dingiral pulago ene soomi ko heewi nde wonno sen mbi dingiral pulago ko hanki duttorɗen hande eɗen mbawi wiide e yontaji men hande ɗi dingiral pulago ala saabu fulɓe goppi dingre mumen goppi aadaji mumen goppi coñci mumen goppi finatawa mumen jiggoyima pine goɗɗe ɗum noon mbeɗa sikki koko yarhamu murtude Samba Diop hewno wiide ko nde tubakoɓe gaari e ganduɗa e taaridi meɗen gaddi ko pikkiraji ɗiɗi hen pikkir goto waɗi ko pinal mabɓe hen pikkir goto haydara alano hen ɓe pooɗi pine men e gande men e aadaji men ɓe nawi ɓe batti e men pine mabɓe gonɗen ɗo majjuɓe ɗaftaɓe wasɓe fina tawa mumen kamɓe ɓe goni e liggorade koɓe guittuno e men ko ɗum noon eɓe garta eɓe jeeyata men tigi machallah waɗi fayida ha no fewi nde wonno murtuɗo Diop haalino ɗum nde wonno kadi gendiyankoɓe meɗen goto foof windino e Fouta nde wonno Fouta wonko soomino hen ha heewi ha joni ni en mbiyata ala ko soomi hen kono hanki wonko soomino hen ha heewi ina wanno fayida pine meɗen aadaji meɗen pijirloji meɗen cosanuji meɗen kala tan ko yahata e fina tawa meɗen hanki no wonno Fouta kono ɓiɗɗo pullo hande gareten tan koye dingiral so wiyama dingiral eɗen gandi e dingiral hanki wonno yaruno e hande eɗen gandi e dingiral no wawi taw dingiral ngal ƴetti dawal gongal walla ƴetti fannu goɗɗo e dingiral hanki Fouta holko mbawɗa haalanden hen seeɗa eyyi bandiraɓe maɓe jaafo en no fewi nde wonno ken famarɓe duuɓi en gona mawɓe to banggue duuɓi kono kam mataw ko tañiraɓe nehi en kadi ko mawɓe ɓagguiɗen
kono kam e no mawɓe cimtirani en dingaral Fuuta hanki e sahaa mo gonɗen o eɗen mbawi wiide koko gasi ha laaɓi sabu mawɓe ɓe eɓe soɓe jooɗima ha ɓooyi ɓe mbi ndeysan hanki sa yiɓe holno hanki wano ɓe mbiya aduna o boni hande nde wonno hanki jokkere en ɗam no wonno hanki neɗɗo fof no hormino neɗɗo hono mum o joni noon e dingre Fuuta he ko ɗon garaten hanki dingre Fuuta eɗen mbawi wiide ko école wonno e fulɓe e fuutankoɓe sabu so tawi on jeehi on ñalli gollade yeehi ha jamma on kirtima wiyete ko jeehen dolno e ɗe dingaral hay ɗum ne kadi rafiji kewɗi gardi joni ɗi hanki ɗum alano estomac en e tension ngaji en ɗum ɗo fof ko ñamde jamma lelonde a faami kono hanki dingaral ɗum no waɗanno entraînement wonatno toon worɓe ɓe jahat e rewɓe ɓe jaha so tawi ɓe kirtima ha paari no waɗi mawɗo goto yo Allah yurmomo yafomo o wiyete ko Hawa Coumba o jeeya ko jongi o meeɗi wiide mi nden eɓe jogui ɗon dingaral gotal no wiye dingaral Demo o wi ko ɗon ɓe gamannoɓe mbiyata ko mi aadi Allah mi leloytako ma hoodere jeyre daro yalta hettami funnague joni noon eɓe jima worɓe ne dikkodira en mbaɗa sippiro ɗum ko dingre hanki gonno e kadi dingre hanki no wonno ganduɗa ta yonti wonde dingaral payata ko dingaral watte ko e lawol faade juma walla faade jama so tawi joni noon waktu yoni hankidini babiraɓe ene payi jamaji gadi enen fandima yimɓe mbiya ha nana weeta koye ɓe koota ɗum ɗo ko dingral so tawi kadi a woni dingral ngal ha yonti ƴeŋde wiya ha a ƴeeŋi ɗo noon hankadini dingral ma wonti jama hankadini kotta ko galle jama ko ɗum hanki wonno ganduɗa ko éducation fulɓe woni jangde mabɓe e needi mabɓe ko ɗum ɗon wonno kono hande a yiyata hande holko woni dingre hande tan ko nder cuuɗi dingre ɗe puusi bawɗi ɓe jaggi ɗum ɓe puusi ɗum ɓe beddima bawɗi ɗi yonta hande o anda ko woni dingral saabu hande kala yonta mo nodduɗa mbiɗa ɗumen gaare jehen yimɓe mbaɗoya dingral pijirloji bawɗi e buubaji walla joni yimɓe jooɗo e dingral ne jewta ne mbaɗa cifti e daari e ganduɗa e pilika ɓe mbiyanma ɗum ɗo ko hanki wonno an ka tarduɗo a faami ɗum ƴeeŋi noon ɓe mbiyanma eyyi hay sinno wolto heddi kono kam hande mbi tan ko hankadine woni koye mayde nde wonno ko wiyano no wonno so watti wiyede wolko heddi tan koko maayi déjà ko ɗum waɗi ɗum noon hanki dingral Fuuta noon ene laaɓa kono no fulɓe Fuuta ɓe mbiyata ni hande dingral Fuuta ene woya tigi machallah hande dingiral Fuuta ina woya nde wonno hanki machallah pine meɗen aadaji meɗen e dinguire hanki gonnoje sa heeɗima yimre Ibrahima Sarr nde tan aɗa andi sa ɓernde ma durat ɓernde ma miijoy to hanki dinguire no jaaruno ni hay sinno a dañani fartange wawde hawrude hen ko wayno génération joni o hewɓe hen hande so wiyama dingiral ganda holko woni dingiral nde wonno ko mbiɗa joni ko kawri koye dingiral nder cuuɗi kawri koye dingiral ngal ganduɗa ko dingiral ene mbawi wiide ni joni dingiral ngal no woni koye nder téléphone ngaji ɗi par ce que joni goto foof o jogui ko téléphone muɗum ko hen ñallata ko hen hirata hande ɓiɗɗo pullo haade men nadde e saaha hande o garana en seeɗa e banggue mo bittuɗa walla banggue mo ƴettuɗa e taane o dingiral ngal holko saabi yeeba ha ɗum natti hande holko adduno ɗum eyyi no en kalin ɗum nane dingiral ngal addi ɗum tan ko tuubi kiri naate men en natti jangguinde sukaɓe men ko jeyɗen en natti holdeɓe ko jeyɗen hanki ko an jogui ɓiye ko bande jogui ɓiye ko diɗma jogui ɓiye an nehar bande nehar ko diɗuma nehar joni noon hay nder wertago Fuuta wolko wonno jokkere en ɗam ɗon ene jibinno ko heewi e Fuuta saabu joni eɗen koddi walla aɗa hodde mati ala ɓiɗɗo ana jogui ɓiɗɗo ɗiɗo walla tato joni mati ala ɓiɗɗo mbiya ɓiye o yah to yumma mati defanoy ɗum wuppunoy ɗum liggono ɗum walla ni ya wonoy toon tawde kañum Allah hokkani ɗum ɗum ɗon fof hande ha yonta resede diftore gas e voilà ɗum ɗon fof hande natti e Fuuta kono so tawi garti e dingiral ko tanam mbiɗa ko tanam wino ko dingiral hanki waɗetno ko wiyete gagnant
a yahat to tani mi yahato tanam caadi yahato tanum mati yahato tanum sen ngari en poti dingiral gofu hollat kañum ɓuri goɗɗo o finde to bange pilika carika tindi daari cifti yimɓe jooɗo e dingiral ene mbiya siftinam walle sen mbaɗani ɗum ɗon jehen mbaɗen ko wiyete gar ko yimɓe jaggodira mbaɗa diidol hakkunde gone foɗodirde mbaɗa gar walle so tawi ɗum ala ganduɗa ko so tawi kikiɗaji ɗi so wonɓe e waalo mbaɗa ko wiyete tato ɓoro walle ne wonno pijirle ne wiye leggel ɗala walle ne wonno fijirde ne wiye langa burli eko nandi hen min potti hen seeɗa to ka hayɗo min mbaɗi ɗum ko wiyete langa burli gar tata ɓoro leggel ɗala ɗum minen min potti hen ero gumbo ɗum ɗo fof min mbaɗi ɗum minen to keheɗ ɗo kono noon ko guila emin pamɗi wonno min noon ko tanam nehimi to minen fedda men de fof mi salmini keheɗinaɓe kamɓe fof e kuuɓal kono fedda men de fof minen ko keheɗinaɓe ko taniraɓe men nehimin ɗum hokki min fartange fedda men de ko noon min pijiranno minen e dingaral machallah eyyi minen ko ɗum min kawruno tigi on kawri hen machallah waɗi fayida no fewi kadi calminoren dendagal bandiraɓe dimɓe naaɓe e kala ko takki e dande gorgol en calmini gorgol daniyol gorgol ɓaliyol e dendagal wonɓe e nder leydi Mauritanie nde wonno maayo wona keerol mbiɗen mais hande eɗen gandi e jamanu hanki o no ɓuriri hande ni ɓureɗen heewi yimɓe meɗen hande jaggata ko jamanu hanki ko jamanu wasde pinal wonno ko jamanu wasde humpitade ko jamane wasde tan wonde tan e mondialisation te eɗen gandi enen sen ƴeewi en bitti ha nder ko gurdam hanki ɗam ɓurno hewde nafoore laabi ujunere gurdam hande ɗam eyyi jamanu hanki o ko yonta hande o famani kono mawɓe hanki ɓeɓe pamno oɗo yonta koko arata ɗum tagui jamanu hanki o ko heewi koɓe mbaɗanno hen koko hande yonta hande ɓe doganno kono noon no wiite ni tan jinnaɓe ɓe ne waɗi jogiiɓe hen par responsabilité kañumen mbaɗi saabu aɗa ngol ɗum ɓiye mo ponnoɗa neede mo bande fonno nehandema sa wi bande o yo woppu nehandema sa woppi neeɗe ɗum a wi tubako yo nehane tubako woni école joomum yaha école ko jangguinte toon wona pinal ma jangguinte wona adama jangguinte joni noon o jangguinte ko pine goɗɗe fala buddo wop pinal ma ngal kono hanki ɓeyto tañiraɓe sifornoɓe hanki adunone weeli kawruno koye pine ɗe jangguina ko pine ɗe ganda pine goɗɗe so wona pinal ngal ɗon ɗum waɗi ɓe duumi e ngal ɗon pinal nde wonno ɗum waɗi pulaar no wima kala kaɗa jangguina neɗɗo janggimo guila omo famɗi ne wonno tawata cukalel gandi ko hecciri kala ko nannata toon koko jaggata toon ɗum tagui ɓe kawri ko hen hande sa ƴeewi hay yeru tan e dingre whatsapp ɗe gaddata ko namde ɓooyde ko fate cifti jomumen jaahaga namdoyo ga mbiya i tanam mayi jahatam ga alano ɗo ko ɗum ɗon saabu ɓe pijirani ɗum ko wayno aminen ni hay konngol goto jiita e cifti eyyi pijirani ɗum ɗon saabu joni so tawi joni a namdi ɗum tan to banggue tubakiri ɓe kalama ko yeewi ko ɗum ɓe janggi ko ɗum ɓe janggi hen parti ko ɗum ko yummiraɓe ɓe walla nehanoɓe mawɓe ɓe ko kamɓe jogui oɗon responsabilité saabu hankkadine ɓe guitti ɓiɓɓe ɓe e nehari mabɓe ɓe mbi nehene min ɓe mbi noon ko tubakoɓe yo nehamɓe so tuba goɗɗo nesti to goɗɗo nehenima ɓiye warata ko needi mum waɗata hen ko pinal mum e aada mum e cosaan mum ko ɗum ɗon tagui enenne pine men majjude walla piñe men yoolade gendiyankoɓe noon ɓe gulli ɓe kaali kono sa ƴeewi hande hay sa hooti e Fouta cosanuji men ko mbiyata ko koko majji hande sa ari hande e yangueji Fouta tan mbaɗa aɗa andi ko yangue pullo comme namdi ɗo mbaɗa andi tigi aranen hen aranen anda sabu ɓe goppi koɓe jeeyno gonga sa ari a wawa sendude min somi ari e yangue joni mi wawandu o ko yangue pullo walla wona yangue pullo joni noon so tawi kanko gorko o so tawi a yimo aɗa anda oɗo ko woni gorko desowo oga debbo sa yimo aɗa andi kanko woni desseɗo kono noon ɓe jiidirta tan ko ñande yangue ñande debbo ari hurtade han kadi walla ñande jomum ene ƴamoyno
kono joni wona ko worɓe mbatti ko ñantade jaggodira e rewɓe nadde mumen yangi pinal tubakoɓe wona pinal men ko joni ɗum woni caɗele hanko ɓe goppi fina o ɓe goppi aado joni noon aada fulɓe joguino o e nder hen wolko soomi hen ko sirluji coomi hen e ɗiɗon sirluji ndenata ngal ɗon dewgal ɗum saabi hande mi resi hande tan séri janggo nde wonno hanki e aadaji meɗen ni saɗa teskino debbo sona rese hewno ko joƴƴinede wowru sona hebleno yaaha suudu muɗum hewno lodde ɗum ko rewɓe ganduɗa meeɗa suutade walla meeɗa seerede ko kañumen ɓuftata jomum ɗum yiiɗi wiide ko sa yeehi ya ɓooyi e suudu maɗa tigi jokko ɓiɗɗo pullo holko jiɗɗa addude goɗɗum mi artama hen machallah wadde en kaali ɗon laaɓi hannde ɓiɗɗo pullo jiɗmi namdade est ce que hannde no weeɓi dingiral hanki ngal arta hannde e nder gurdam meɗen beelen ɗum ɗon no weeɓi hewɓe ne mbiya gartiren ko hanki kono ko hanki min artata min mbimi ko artata nde wonno ko saaha muɗum e saabu saaha muɗum yawti weeyo mum yawti saabu sa wi aɗa ruttina ma nehorani e ndiɗon needi ko caɗele wontata eyyi wonta tan ko pooɗe duure kono a ruttintama toon saabu hanki ni sa ruttinima toon ko tampere wontatama kanko o anda ko mbiyata ruttinama ko andi ko wiya ko ɗum woni gonga an noon ko tawanɗa ko mbiyata ko ɗum woni gonga o wadde ko pooɗodiral tan wona so ɓooyi aajodiron pecce ɗon eyyi ko ɗum jibini pecceraji kewɗi machallah bandiraɓe famnama no fewi nde wonno ɓiɗɗo pullo ko gandi kisdi ko suka kono machallah hakkillo na ɗum de ni no wirte hakkillo no yumdi no walla hakkille machallah waɗi fayida ko an woni joom hakkille tigi min jiɗi garanamin seeɗa tan joni koye dingiral hande walla hande holno no jamanu hande holno yaari en tant que jeune en tant que hande jahowo e jamanu en tant que gonɗo e radio en tant que jewtowo na findina rendo ngo holno jiiruɗa hande sukaɓe joni eyyi hande dingiral hande mboɗo wawi dingiral alani mbiten ko cuuɗi hande en cifori hono mbiten e kono yurmini sa yi min yurmini minen yonta amen ko min majjuɓe te min mbiyata yimɓe fof min ɓuuri andude gonga ɗum woni caɗele ɗe ko min majjuɓe te min mbiyata ko yonta fof min mbiyata ko minen fof minen ɓuuri andude saabu sa joddima meɗa haala yontanke mi mbiyatma onon kawruɗon ko aduna mettuɗo minen kawra aduna belɗo kono so tawi a ƴewti noon a ƴewtima ha nder ma taw ko minen kawre aduna musiba o sabu ko aduna mo gandal ala ko aduna mo ganduɗa jomum woppata hoore ko tawruno ko tawno ko wonno woppa ɗum ɗon wonti a goɗɗum goppa nesuma goppa adama goppa fina tawama gontiya ƴettoya aadaji goɗɗi fina tawaji goɗɗi gontiya e ɗum ɗon ko minen goni e perte eyyi par rapport aduna hanki o walla tawaɓe hanki ɓe par rapport e ɓen ko minen kawre adu perte tigui machallah wona perte ni kono heddi ko goto foof e no jamanu no ardi ko perte mboɗo wawi aɗa tagui ɗum ko perte saabu hunde foof winama yo fatu jeeya kuɓeji ɓakke paate nder dorumaji joni so wiyama hunde foof yo fatu jeeya minen joni wasɓe pinal mumen wasɓe neesu mumen joni wiyama goo fof ari o yaddu pinal mum hol min mbaɗata min gara min ɓusna guehe taw fof noon hokku min pina ɓe maayi tigi ɗum woni perte ɗe machallah waɗi fayida no ha no fewi yewtere meɗen gasi ha laaɓi wadde konngol ma cakkitgol tan ngol mbasirtoɗa lignol ngol eyyi ko ñagadeɓe yafuyi ko adi foof nde wonno neɗɗo timmani no neɗɗo timmirani ko noon ɗemgal tatorto kala ko haala e yewtere nde ko on paamani on ñagama yafuye kala ko haala e yewtere nde ko muusi keeɗiɗo kadi ñagama yafuye ko neɗɗo way noon kono mboɗo wasiyo leñol ngol yoɓe gandu gandal windete fina tawa joni windete joni wona koye haare e nder ganduɗa ko jirile woni internet kala ko jiiɗa joni sukaɓe doganta ko google joni noon kala ko ganduɗa pine e aadaji e nesuji gonnoɗe e pulago yo mbaɗe sompe toon kadi google o watte e pular yimɓeɓe mbawa famde
min ko ɗum basitom leñol ngol tigi machallah o waɗi fayida ha no feewi nde wonno ko hunde wonde fayida yimɓe ne kaani duttito e pine meɗen gila en ɓeydaki wasde ɗum nde wonno hannde gendiyankoɓe men bindi defte bindi tarihaji men hono Dieynaba Boubou Sow en hono dendagal gendiyankoɓe guelongal ba en Dono Sampate en e bitti ala to jahani e leyɗele gam e yidde leñol ngol tinno e fina tawa muɗum wadde bandiraɓe yewtere meɗen gasi ha laabi ala no batten so wona salminde Mamoudou Adama Diallo gonɗo to Angers kanko e dendagal yidɓe makko e sehilaɓe makko bandiraɓe meɗen Mauritannaɓe hono Deishrak naɓe Mongel jokkude Agris Sinthiane hay nokku en goppani wadde bandiraɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e yewtere dingiral Pulago ko ñande wonde so geno ñaawi